بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama. Haray hiɗen ka Bellevue haa jooni, ka galle El Hadji Ibrahima, hiɓe fof yiɗen tori Allahu subhanahu wa taala, yo Allah sellin ɓe, sellinana on ɓe julɓe ɓen fof. Haray meɗe wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e oɗo, ngal ɗo duɗal. Hannde noon ko muhadara woni ko marɗen ɗo, yewtugol fii ndu ɗo suumayeeru. Haray ko tooli moɗon, ko honɗum noon woni sabu ɗum? Ko tawde duɗal ngal giɗen fermude ngal hannde, fowtoɗen, jokken suumaye on taho. Ɓay noon haray ko ko wonɗen e jokkude, si en ɓeydaama faamineede fii ɗum, haray hino moƴƴi. Haray ko ɗum waɗi karamoko men en no ɓeydude en faaminde fii ndu ɗo suumayeeru. Haray hiɗen fermude ɗo, haa si tawii juulaama, jonte ɗiɗi feƴƴi, en fuɗɗitoyto kañum kadi duɗal ngal. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, meɗen weltanii on, meɗen du'anii on, meɗen jarni on. Yo Allahu on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on, men weltanike on, men jarni on. Haray ustaas en, haray hiɗon weltana fota, hiɗon jarna. Haray musiɓɓe men ɓen, ɓe bus maɓɓe, ɓe seenike, hiɓe jenti on. Haray ɓe buy e maɓɓe, ɓe ari. Haray ɓe jenti on, inchallah. Haray en weltanike ɓe, en du'anike ɓe, en jarni ɓe, nde tawde tigi tigi on. Haray ɗum ɗo ko haaju maɓɓe. Si wonaa ɗum, goɗɗo dawirta ni e haaju mu'um wano ni. Haray o weltanaama, meɗe wiya on tafaddal ya ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum assalam. E toujours, inchallah subhanahu wa taala, en yewta e seeɗa e ɗo ko Allah subhanahu wa taala hoddiri. Naam. Ko yowiti e ɗo suumaye. Naam. Haray ko ati kon taw hiɗen anndi suumaye on ko tugal jeyangal e tugaale kaɗo diina Islam. Ko kaɗo korka, te korka kan ko qaida. Isan haray ko hunde nden, si hunde se woni siba sima ma tugalal, e ko heddi ko no serti. Donc haray ko yonti jogor ɗum ɗon ɗen ƴakkirɗe mum ɗen, woto waɗu hoore makko seraaji ko waɗu ɗee ɗo golle. Ɗon anndi Allah subhanahu wa taala on mo wi e Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. O inni, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون." Donc, kono noon kadi o holli en senngo dow ɗon seeɗa. O inni, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Sabu cippineede oɗo suumaye, farleede oɗo suumaye, ko haa hulen Allah subhanahu wa taala. E saka noon neɗɗo on si huli Allah subhanahu wa taala, hara o heɓi ko ɗaɓɓaa ko. En toro subhanahu wa taala no yo Allah arsuku en hulugol mo. Jooni noon hulugol mo noon kadi, ɗon no haani tefugol annda ko honno o hulirta. Parce que a inta ɗum annda huli Allah, hara annda ko honno Allah hulirta. No hatonni e ganndal. Jannga kadi, rewa ka salafu salih rewno ɗon. Rewa ka Nulaaɗo ma on tindi no sahaaba en ɓen kadi jokki, an kadi jokka ngol ɗo laawol. A waawata hulde Allah sina ngol ɗo laawol rewɗa. Aray noon, wona enen fuɗɗa farleede ka ɗo korka. Farlanooma kadi ɓe accunooɓe. Fii hen ɗum haa heɓen kulol Allah subhanahu wa taala ngol. Wo ndu ɗo lewru suumaye, anndi ko "من شهد منكم الشهر". O inali "من شاهد". On mo seedii ndu, on mo yi'i ndu. "فمن شهد منكم الشهر". On mo lewru ndun ari tawi no wondi e cellal mo waawi, haray yo hoor. Parce que say ko "من شاهد" on, Woni an o adano alifu ɗon ne, on seediindo. Tigi ɗum noon nokku goo no wona, haa balɗe 10 aɗa ndu yi'aaka nokkuli goo. Aɗa yaal suumaye. Jooni noon si ndu ari tawi ɗa waawi, ɗa hattani, ɗa mari cellal mum haray, si tabitii ndu ari ko ya hooru. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ɗon ti horno. Jooni noon mo laatike no nawni, tawi ma mo setayaagal, ɓe no, Allah subhanahu wa ta'ala ɓittanaali jama o. Ɓittanaali iddere makko dina neweende, o ɗo haray no waawi, ɓe ɗo ɗiɗo no waawi hen waɗde hen ɗum. Ñaamugol, on ti linta ñalaade goo suumaye feƴƴi, on ti yoɓita. Ay suumaye on kañum yaaja. A waawataa jo ñaamude nder mayru, yoɓita e nder mayru. So a ñaami nder ñande, haray nder ñande a ñaami. Donc, haray ko ya lintu ñalɗi goo yoɓita e ɗin ñalɗi, si ndu feƴƴi. Ɗum noon haray ko woni annda ɗum, wonde ko ñaamuɗaa ko on ko yimɓe ɓen, kono Allah kan no anndi si a ñaami a yoɓaali. Ɗum noon si ko hula Allah subhanahu wa ta'ala, si a hula Allah, jaka a golle golle ɗen. Si ko korka ko secret, ko ɗum waɗi o inni golle ɗen fof, haray mo kippi jonnay ɓe. Kono ɗum ɗon korka kanko yoɓata. Allah inni korka kanko min tigi jonnata kaduuji, na goɗɗo goo. Hakke fii mum ka hitti ɓuri muɗum ɗen, ka Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗi hen ɗum. O jonni mi ɗon damal yawmal qiyama, tenge Babu Rayyan, yawmal qiyama, lante kon, ayna sa'imun. Ayna sa'imuna, hono to horuɓe woni? Horuɓe ɓe ɓanto, ɓe yimmo, ɓe inna ko damal maɓɓe ngal, kamɓe rewa ɗum, kamɓe rewata e ngal damal. Donc, fii hen ɗum, hollugol ɓural ka ɗo korka. Ɗum ko fof fii hen ɗum, na Allah wona gollane de, ko hoore ma. Allah kan, no ari hadis qudusi, si yimɓe e jinna fof aranɓe sakkete, ɓe hawti remi iroyi Allah subhanahu wa ta'ala, hara ko ɗoftike mo, hara yeddal mo haynde wootere, ɓeydata ma risk Allah jarata. Si fof kadi aranɓe sakkitiɓe, jinna e yimɓe fof hawti yeddi Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗuytata Allah subhanahu wa ta'ala. E miskal Allah jarata. Donc, jaka noon kala ko waɗi ngol. Kono so en faman amila salihan fali nafsihi. Wa man sa'a fa alayha. Kala golluɗo golle bonɗe, na goɗɗo gollani. Ko moƴƴi kadi, na goɗɗo, ko hoore makko o gollani. Kono yeru ko ngurdan ko won ɗon, yo wakkilo o golla golle ɗe o yamira ɗen. Ha? Golle moƴƴe ɗen. Haray ɗon anndi, maratibu diini ko salasa, ko al islamu, wal iman, wal ihsan. Islam on, o inni wo martabaji mun ɗin ko pecce tati, karma ko ɓen sendi. Martaba diina kan, pecce tati. Islam on no jogi hen ɗum, premier o hen ɗum, tugaale joyi. Iman no jogi hen ɗum, tugaale jeego. Ihsan no jogi jelu gootal. Ndax ɗum ko hadis Ibnu, Abdullah ibn, non, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Andi kanko si fi mbaadi ɗum, Sayyidina Jibril arduno dartingo Rasul sallama Islam on. O si fi mbaadi makko, o ini tawnunde min jooɗi ñande goo ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tun ari amen gorko rawnuɗo conci, ɓawla sukunduujo, yiyaaka e makko batte yaadu. Annda amen gooto annda mo. Batte yaadu kono no anndorto goɗɗo hoore no sanfiti, maa mo lakka, maa mo foofa cukki. O ari o jooɗi mboggo Rasul sallam ka Nulaaɗo on ƴetti makko ɗin o tuggi koppi Nulaaɗo on, o ƴetti neye makko ɗin o fawi ka hoore busse Nulaaɗo on, o inni mo ɗo, "Ya Muhammad." Kay Muhammad, ko ɗum o innode mo daña, "Ya Muhammad." Ko hin ɗon Islam? Ma huwa al Islam? Ne al Islam, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu salata wa tuti zakata wa tasuma Ramadan wa tahujjal bayt in istata'ta ilayhi sabila. Wa qala sadaqta. Tugal joyi o addi. Ça fait nden ñande kala ko yewti kon, Nulaaɗo ko yewti kon, oya, o respectaali. Masalan, o heɓi, o darti mo ɓe sar pour sar. O inni alnani. Islam on premier, seedoto, ko ayata seedoto. Si a waawi seedade, a inni la ilaha, ashhadu la ilaha illallah, ay fa nanata Islam taw. Sey ɗa waawi wowlude konngol ngol. A waaway ngol wowlangol, nano. Seedoɗa Muhammadu ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, irtoɗa. O inni si ɗon feƴƴi, ñinna nde ɗo julde. O yal tusalli. Tuqima. Andi ko qima on ko ara ɗa ñiiɓe muɗum. Wakutu wiya ɗo, kala ko jokkuɗo accita, makal nodinna. Taweɗa, julde nden, hara na fewndo faalaande juula, fewndo Allah wii nden. Ko ɗum si intoɗen, "Inna solata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Anndi ko hoore gonɗi ɓen, kañum ko farla ɗum, waɗa waqtu kadi. Kono Sayyidina Jibril arta noon, immini, yettinaa ɗon ko honno waqtu on ko fewndo honto. Anndi o ari o holli mo waqtu, inna hakkunde ɗo e ɗo ko premier o ari, o juuli law. Neeɓoy kadi, artoy deuxième tawi ɗon ɗen ɗo no tardi seeɗa, ko noon o gerdi. O holli tanji ɗin fof, o holli. Donc, haray huunde alaa ko suuɗi e muɗum, détail o julde nden no laɓɓina defte fof no woli. Woli fi tahara, woli fi salat, ko ɗe woli kon fi ɗum fensa fensa na no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Kala faalaaɗo faamude diina kan, haray mettinama haa feƴƴita ɗum ɗon mumaaka. Ɓee ɗo ɓanginaali, karma ko ɓe ɗa ɓanginaali deftere mum, no ɗuuɗi ha. Haray ko tugalal jeyangal e tugaale julde e diina kan ni. Ko wiyetee ɗo, ka ɗo korka. Haray korka kan noon, buy no hoora hara ko ñallirɓe. On arno e hadis. O mo accaali wowlugol fenaande, gollitugol fenaande. Haaju Allah ala, seeɗa ko fenaande. Haaju Allah ala, ko ndi tetti ñaamete makko, o njaram makko, fii o manaaki. Masala, mutti mara njoddi. Mo reenaali ɗenngal mum ngal e gite mum ɗen, ɓaawo hay mo tappu ma, ko ya inno o ummirta ko ma inni saa'im. Ko ɗum seeɓa baraji, na a yotto. So a yotti kadi a baraji, a mara baraji. Haray on foti. Donc haray ko, on ko hollata en ko muñal ngal. Accu Allah yottano ma hara an a yottaaki. Ko ɗum waɗi wo si yimɓe ɗi yennondiri. Haray tanki adi ɗon, masala, yotti ɗon ɓeydaali. Haray ko o ɗa rondi bakkatuuji fuɗɗo yennude on. Ko so on ti ɓeydoy ɗon, o anda kan ɓe fotima o ya ɓuri. Donc ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna Allaha ma sabirin." Accu Allah yottano ma, ha? Ɗum waɗi, ɓanno ɗum andi Zainul Abidin Sanusi, yennoɗo mo hatta on jangana ko e makko ɓen, ala ko o wi'aali mo, kenno waɗuno. O ƴettuno dole ke o okki mo, e mbuuɗi kadi buy. Fii kala o yahi. O a wowli lan buy, kono gasa ko a wowlaali an kon ɓuri ɗuuɗude. Nokku e on inni, wo so tawi goonga ko wiɗa lan kon, yo Allah yaafo lan. So tawi na goonga, yo Allah yaafo ma, so tawi an a feno hoore an. Ko wonna kon aybinde lan. Ɗum kenno wayɗo sina muñal. Muñal fof. Donc a janngi haa a heɓi faamu towɗo. Si tawi goɗɗo ukkondire ma ko on ti accat, na an, a jeytaake acca, haray no woodi ko manque haa jooni. Haray Islam o si formi goɗɗo, o ne'i goɗɗo, haray mo serti e ka darɗe, e ka konnguɗi, e ka yaadu. E heddi ɓe anndi Islam on tafi ɓen ɗon haray ka yewtereeji e ka darɗe, haray no serti. Ndaari tun hay wonɗa e goɗɗo minti gooto, si on ti annda Islam, ma o gollitata Islam, o annda e o annda Islam. Ma o gollitirta. Islam ko jooni sa yaade e goɗɗo, a iili o wi'aali e huunde, kono wondi. A iili a ini alhamdulillahi. O deƴƴi. Ɗon no anndi. Ama to e mande goo ka. Naam. Inna pelle o so anndo goɗɗo, o de ko wora ɗon ɗen. Naam. Parce que no anndi no jeeya haqqe julɓe hen ɗum, piiji jeego. Naam. E nder ɗin piiji jeego, fa iza atisa, hamidallaha fa sammituhu. Naam. Kan, so iili, o yetti Allah, ayo sarta mo yetti Allah. Lan ko ya innu, du'ano mo. Yarmukallah. Jooni, an kadi, hoɗum ko wolta. Jooni noon, si tawi woni on ti wola Allah hunde, anndi kisan ella no to ka. Ma o ñaami ha o gayni, o wi'aali e hunde. On fuɗɗike ñaamde, o inaali bisimillahi. O gayni, e naala mo ina alhamdulillahi. Anndi oɗo hay no janngi alaa gollitirde. Ha? Yo. Ɗum ma sa hewti ka ɓeynguureeji. Parce que no woodi woɓɓe goo, so a hewti payko fof aɗa e salmine. Woɓɓe goo, si a hewti payko darantaaka won ɗum. Ɓanantaama jullere, lantaaka mo yarteɗam. Ko ni ndi serata. Mawni. Hari Islam on si tafi neɗɗo on, kanko e mo Islam on tafaali na gootum. Mawni. Hari eɗen inna, ka ɗo korka ko huunde marnde valeur nde tawata suddartaako e ɓaawo muɗum, sabu hen ɗum, ko ka tugaala jeyaa, ka doose. Si ɗa waawi wonde horgol ngol tun, na a salo hooraade. Si a hooraali, a golle a dewe haɗa ɗe a jaɓetaake. Heddi ɗen jaɓetaake. Tawi ko anngal, e tawi, e ɗoftaare ma, sabu ko salagol wonɗa walla nde haɗa jaɓetaake. Amma noon si ɗa mari ngantu, ɗin ngantuuji kadi no waɗa sarteeji mum. Aɗa yi? Ko Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Gonɗe mino dayata ɗum noon. Nokku ene, "Ya ayyuhallazina amanu la tamutunna illa wa antum muslimun." O sattoyta o maayo sinara kon gomɗin. Gomɗin o noon, haray ma o waɗa ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirima kon. Embertaka makko on fof. Aray, ko noon kadi, Allah subhanahu wa ta'ala ko yurmini en, no ari hadise Abu Hurayra ko filli, si goɗɗo falji, o ñaami, ma o yari, o andita e ko suuma yeni, o tawa ɓeydu fus. O ngal ɗo ñalla hay o yoɓita, tawa yoɓtu ngal, parce que ɗon haray o tewaaki. Sabu Allah no hennu, o inni, "Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana." Ha? Allah, ta jogitoro men, ta nangri men, ko men, si men yejjitima, si men falji. Jon a falji ɗum, hay Allah no yaafima ɗon. Ha yoɓital ngal ɗon ñallal. E nder ɗum kadi, so tawi woni a tuuti, arana an tewi tuuti. A yoɓitata ngal ñallal. Kono si a lookitike, a tuuti, ɗon a yoɓita ñallal ngal, parce que a won sabu on. Ha? Donc, haray, ko ɗum anndoto, ko e nder lannda ko karma ko ɓe jannga defte ɗen. Islamu kam wawata wonde an rewgol tawi tawi tun. Islamu wal ilmu wal amal. Gandal ko ɗum e important moƴƴa, ɓa Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum inni laaɗo, "Qul rabbi zidni ilman" ka. Piiji ɗi fof ko ɗum o inni o ɓeyda. O inni Allah ɓeydanan hen ɗum. Laamu, ɓeydanan jawdi, ma ɓeydanan goɗɗum ko, kono ɓeydanan gandal. Sabu si gandal ngal heɓike, ngal gollitirama, ngal nafay. So ndaari karmakojo mo Allah subhanahu wa ta'ala arsiki duuɓi moƴƴa, hara o fuɗɗo jande law, on no mari nafoore ɗuɗunde. Parce que marɗa jawdi o, a wawata okkorde yimɓe 10 ñande o ñande, nde e ñande ɓe ara ɓe tawa a suuɗaki. Kono karmako ɓen, ɓe jannay ɗo ɗe ñande wotere ɗo, ɓe ha to ɓe janna o leer, to ɓe ha to ɓe janna. So ɓe duumori ɗum ha duuɓi ɗin ɗuuɗi, ɓe heɓay kanol sallama ko no ɗa ɗen, "Khayrukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Ɓuri moƴƴude mum fof son tummodiri, ko on mo duuɓi mum juuti, golle makko ɗe moƴƴi. Mo fuɗɗi noon gollude, ano imam mo, ɓe imamuɓe meɗen, wona imam Safi wi en. Ɓe fuɗɗino wadde fatawa har ɓe heɓali duuɓi 20. Ɓe heɓali duuɓi 20 fuɗɗino wadde fatawaji lan, jaabe lan, jaabugol lande. Ha? Donc, la budda haray ɓen ɗon no woni ha woni ɓe saykuɓe towɓe. Ɗum hannde mbele ko ɓe mari defte ɗe ɓe wiiti ɓe naata jangede hannde. Ha wiyata ngo hannde moƴƴere. Ha? Donc, haray toujours, heɓoto ko islamu ɗo, nokku heɓotako ɓa muɗum. Ha? Kañum haray, koko hadis, mo Suhayb Rumi filli ko, Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, ajaba wonani fiyake jullo, si heɓi mo, newende o yetta Allah, ni wonana mo moƴƴere. Si ko asku ɗum kadi, masibo o muñño wonna mo kadi, moƴƴere. Aro fela Allah subhanahu wa ta'ala. Aro inani Allah ko daari ko Allah, min daari ko Allah, ko moɗum Allah. Fele go Allah subhanahu wa ta'ala fijirtaake. En ɗum wanno woɓɓe goo si mayrama, ko fesugol Allah, e Allah, oɗo e ngal kadi ko oɗo waranɗama, e Allah fela. Joni noon Allah addima ɗo landaki ma hunde. Bondi mo ƴetta goɗɗo, est-ce que mo lannaɗo ma, hala landaki ma ɗum? La budda, no andi ko Talha ɓiɗɗo mo wadduno kon, e ɓe mo wadduno kon, no andi ɓa accid makko ɗum nawni. O yahi, aroyi kiike ɗo landi bo pay ko no wayi. O sinda joni, ko joni ɓuri deƴƴude ka wonno ɗon. Hein? Debbo no muñi. Parce que woɓɓe goo fuɗɗene wolde déclaré ma hara o ya ñamal tode. Isan, o yawi ɓarde makko de waali moƴƴo waɗani mo. O looti, ɓanni ñaami ha gayni. Woni ha ɓiɗɗo yawno waali. Ɓe hejji daɗɗuɗi woni ha tumanno o landoymo no woni. O landi modi makko. Si tawi woni goɗɗo, luɓi yimɓe, luɓateeri. Ɓen ɗon ɗen ari ƴantugol ko ɓe luɓi kon. Luɓ ɓen ari ƴantagol ɓe luɓi ɓen, ɓen inni ɓe hetata. Est-ce que ko o maaki tigi tigi hana wonde? Ko haray ɓe hana salade innugol wonde man laɓe jontuɗa ko ɓe luɓi kon ɓeya. O waɗi hasɓe ɓiɗɗo meɗen on ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aray Allah ƴetti wonki makko kanko luɓino en. Ɗen laaɗo no wuuri. Bisan o yehi docteur on noon. O yeyti laaɗo no feƴƴiri. Kanko gorko mo woni o acci ha mi fewni kini hano wolna Allah on. Ɓaawo ɓe yeyti kini Allah maaki. Allah barki on jemma moɗon. On jemma ɗon, Allah hudri ɓiɗɗo, heɓaɗo ɗon on Kello ɓe yaltuna e makko. Sabu muñal ngal. Aɗa toujours jama on ko ɓeydu anndude, neɗɗo on kala ko heɓi ko yo muñño. Si ko mayde heɓuɗa, ngaaɗo feƴƴini, mofɗe ma rawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ko ɓiɗɗo ma feƴƴini, si ko baaba ma, si ko neene ma, ye anndu Nulaaɗo arde ke yeeso tagaaɗo ma rawan Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓen feƴƴini, heɓa ko miñtoɗo, ɓe miñtoɗen sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko masiboji meɗen ɗi. Aduna yani ko maayi, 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 taw ko ɗum la, hein? Rasulu no ɓuri aduna on fof, sikki alaa ɗum. Ɓen feƴƴini, muññitoren faatudeji ɓen ɗin sabu ɓen ɗon. Kono na ya feso haa ɗo manuɗa. Tawno ko moƴƴani en kon waɗande. Ɗo ko ka feƴƴe. Ko ɗum ñande goo, Nabi sallama maakanno Abdullah ibn Umar radiyallahu an. Ɓe maaki, "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabilin." Woni yo waɗna ɗo ɗen, wasi ko a koɗo. Koɗo ɗon anndi, wonɗo e laawol, est-ce que yaade ɗo sooda parti ina darneɗa, darneɗa? No fokki ɗi yahugol. E lano ɗen, o parti ɗum darna ɗo, hara ko wonɗo yawa, la. Jooni noon, koɗo ko wonɗo toujours ɗum ɓernde makko nden hootay ka muɗum. Ɗo noon wonaa ka men ni. Ɗo wonaa ka men ni wo, ko laahara woni ka men. Bon, wo ma ɗum taƴitoowo laawol. Taƴitoowo laawol on anndi ko e setoyagal woni, ko ɗo de o jugganta. May haa ka leggal laaɗen fowde, ɗo ɗon e fowde seeɗa. Si foti ko ɗo, est-ce que ɓe wonay ɗon? Ko haa ɓe fowto seeɗa, hein? Ɓe immo ɓe fot continue. Ɓaawo ma kadi, Abdoulaye on ɗon ɗen, nden ɗo yewtere, kamɓe kadi Abdoulaye ibn Umar ɓe maaki. Kamɓe maaki, "Iza amsayta fala tantazir subha." Asubha. Masalan, sa a hiiri, te accu golle maɗa golletaɗen ɗon e bimbi haa subaka. Fa iza asbahta, si a weeti kadi, fala tantazir masa, ta habbo haa kiikiiɗe golle maɗa, gollu kisan. Wo ittakhidh li sihhatika, jogitan cellal ma ngal, li maradika, fii si a nawnoyi. Wa li hayatika li mawtika. Gollana ngurndan ma ɗan fii si a maayi ɓa ko ɗon ɓuri fitima on. Golla kon ko ɗon ndaarete e mbere golle ma, na ko ɗo golli kon de golle ma ɗe ndaarete. Fa lil insani illa ma sa'a. Wa inna sa'yahu sawfa yura. Daga noon, ka ari to ɗo boni, wari yimɓe, wari bi, ta ɗum ɗon aanini an ɓa jana ɗum nangirtaɗa. An ko wullu goopi maɗa. Min ɗon anndi Ibrahima bun Adham. Ñande goo, mo feƴƴude fii suugi, yani Basra. Saykuujo Mawlana. Ɓe mooɓi hoore makko, ɓe inni menen dey, ɓe wuldi e makko. No jeyaa ko yettuɓe nden ñande. O inni wo ko waɗi ɗon turaade alaa jaabaade. No jeyaa e muɗum, yani, ansaytum uyubakum, on yejjiti aybeeji mon ɗi, fa zakartum uyuban nas. Ɗon jantoɗo aybeeji yimɓe. Anndi o inni on surroyima e moɗon ɓen. On ari kadi on wonti e ko wonɗon ɗum waɗi ɗuytaale on goɗɗum. Anndi puji boy yewto men nde ñande, Ibrahima Adama. Aray, toujours neɗɗo on ko golle makko ɗen o kippata. Ko goɗɗo ne'i bonnude. Ɗen no hewtama fes. Golle makko ɗen, ko ɗen ɗon o anata jooni si ɗe moƴƴi. O ɗa haray so o demaray, on kadi na yo accirma hoore makko, haray ko hen ɗon ko yetagol makko hande kon wadde. Sabu na la diina kan ko annasiha. O na ya innu jooni ɓa na an, na nangitataake, waajotako. La, haray waɗa rôle maɗa on. Si a waajoyaaki ɓe haray, hujjano e hoore ma. A anndi, a anndinaali. A yiɗani hoore ma moƴƴere nden, a yiɗanaali oɗa moƴƴere nden. Ɗum haray la budda, amma ala rasul ilal balagul mubin. Haray ko, haray ma, masalan, Allah ko ɗum yeeti en ka Qur'an, haray noon a jaɓingol ko hombo? Ko Allah jaɓinta. Ɗum so en to, en to ɗen, en la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha. A fewnata omo faala yo few. Ko Allah woni fewndo mo muy fewnugol. Jooni noon, ɗum e ɗum mum haray ko ya waajo anndina on tigi, on tigi hande kon wadde. O yiɗi ba, o añi ba, noddu mo, yettoɗaa mo. Hara noon kadi, o naaya ka nder mbatu waajotoɗaa mo, o hersinaa mo. Kono Imam Safi maake noon, neɗɗo on, so a noddi mo ka tummbere mbatu, a waajike mo ɗon ka nder mbatu, hara a hoynii mo. Noddu mo sera, a yettoɗaa mo, so tawi ko ello no wadde, hara ɗum a laaɓanii mo reedu. Tagaaɗo yiɗaa hersa. Aray ko tous ko heɓoto ko kadi ka neweende, doyi heɓotaako si a haɓidaama, si a mannaama. So a holli on ti alaa ka tema toon jaɓa ko wiɗa. Parce que goɗɗo ko waawi yewtere, o ko waawi yewtere. Si o mettini ɓernde heɗotooɓe ɓen, ɓe nanta ko wolda kon few. Haray noppi, sonko ngem nana kono haaju maɓɓe haray alaa ko wona ko woleede. Ko ɗum waɗi on tigi haray, Wonaa kan taw innu an, ta innu an a daɗi an ko aden aljanna ɓaɗa janngi. La. Ta innu. Wodama ko waajagol rentina bone on yamira moƴƴere nde wano arri non. E bannge ɗe fof. Ɗum kadi wonaa ma hama wona tun doctorat si waɗa ɗum. Si wonno ma wona doctorat si waajoɗa, si yamira ko moƴƴi ma haɗa ko boni. O, yamirgol ko moƴƴi. Ino ko jooni, ɓen defgol jooni, jooni ma soɗugol bere jooni, jooni na pay koy koy, pay ko ma ko ina senda ngore ma ɓen. Ɗum na ma janngano. Soda beredi wala, na ina ka yaw sonda ngore ma ɓen ka l'école ton. Ɗum na ha jannga bindi non. Ka. Donc, waray ko andi koye okke. Kono ƴettugo hin, ɗum o banan ɗo taw, même yaasi kinde. Yalti ka yaasi ton ɗen. Hein? On ari na ko, no na okke de hale, ɗon are. Ah, même ka yaasi ɗon ha ɓe yi ɗum, ta jogi o banan si ɓe naati ka, on ta, ha ko sikkuɗa ko. Na koye okke. Si tawi ko wotinama law, hunde nden, sikki ala mo nde mere. Ah. Ah. Man sabba fi shay'in, saba fi. Mo jandi e hunde, mo mawndi e hunde, o fundi e hunde, o nawide, o fuɗɗide e mere, sey ko moƴƴere, ko ɓuri kon hewde, so fuɗɗi peewal ngal, so jokki ngal ɗon peewal, ele pay ko yagal wonta ha o mawna, o sansa ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi goɗɗo on, so tawi woni o, ha o feeti, tawi ko janngunoɗo si feeti, ko wakkili, wo ko wakkili, o wolay fi ganda inde konngol makko, ma o winde bindi, andete pelle o ko ɗum wowtuno. Kono ha hande ayi alif ala ka reedu makko ɗo, hay alif gooto. Est ce que o janngay goɗɗum? Si o feeti. Si o feeti. Ko gonga sa. Ala toon. No woni. Hay ko feetuɗo ɓe nde ndaara o ko ganndo ni haɗo. Na ka feetuɗo mo janngi, haɗi ko ɗum ɗa wowti, ko ɗum o wowi, hewtima e muɗum. No woni sa. Haray toujours, ko ka kan, ko faanda e muɗum ko hen ɗum, ko ha huɗe ngal subhanahu wa ta'ala. Ɗum noon ala niveau ɓurɗo on ɗon kadi towde. Parce que ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu." Ɗum ɗo ha fi andire fi ɗum ɗa on. Kono, "Inna akramakum indallahi atqakum. Inna Allaha alimun khabir." Ha? Ɗum ɗa, o tagi en worɓe e rewɓe. O waɗi en jamaji fi ande kono jokkinen en ɗanji meɗen ɗin. Kono faandu tigi, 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 ko ɓuri ka Allah, hulo Allah subhanahu wa ta'ala on. No hulugol mo noon kadi, no hatojini e tefugol andugol no hulirte. Alay Allah arsuko en faamugol ɗum ɗaɓɓutu, ko so ɗaɓɓitaali noon en faamata. So yahata ka janngo ɓe fottata toon. Ko ande wo ko hakkunde ka yeyten ɗon e ka suudu men. Est ce que en anday ɗum? Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kanko ɓuri moƴƴude e banu Adama fof, sikki ala ɗum ɗon. Ala lundiɗo ɗum ɗon, karama ko ɓe fof no fottani ɗum ɗon. Hay heefer. Fof no fottani ɗum ɗon. Kono nde Allah faalano moƴƴere ko no, ko igra ka. An noon a sikka heɓe moƴƴere a janngaali. Diina ma ɗan ka. Naata toon aljanna. La. Aɗa ko wakkilo jannga diina makko. Wowla kalimatu la ilaha illallah. No woodi ɓe waɗa aldewal, ɓe naati aljanna. Sabu hen ɗum. Ɗum anda ñande ko o jokkunoɗo sallam yawgol, Aswad Uhud, hari buy ande alimo gomɗi ni. Kono no wawa wonde woɓɓe inni on noon juulaali ko kalimatu la ilaha illallah woni ko tawi ka ɓernde, tawi on noon dina ka ɓernde ko feƴƴi nder nden. O waɗa aldewal man, ko tawi o tawa yan ɗo sahiidi fi Allah. Ha? Nde sahabajo noon en janngi fi makko ka Rahil Maktum ɗo, fi makko. Ɗum kese goɗɗo mon andi inde makko sahabajo. Idan haray, neɗɗo on ko toragol battane moƴƴe ɗen. Aray ko en ɓeydi wakkilagol oɗo suumaye. Ko en anndu ko min qawaidil Islam. Ko jeyangal e tugal Islam ɗen. On andi, ɓaawo woni hadis on, o gayni sifaade hadis on. O inni fa azabna lahu wa yas'aluhu wa yusaddiquhu. Mo landaade mo, mo gonginde mo. Min oɗo mi annda ko mboni kadi. Holli wonde mo andi, ko woni ko landaade. O inni ɗo kadi, yettu lan ko hen ɗum woni iman billah. O inni an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir khayrihi wa sharrihi. Ɗiɗi jeego ɗon ne. Gonɗina Allah, an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Gonɗina malaika makko, e defte makko, e nula makko ɓen. Gomɗina yam, yalla ko sakata ngal arde, ngal to ngal arde. Gonɗina kudri Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon noon no metti gomɗinde. Buy fayda ɗo ɗen haray. Yani al iman bil qadri wal qada. Ɗon no mettata jama moƴƴan fi. Koddiri Allah, ko si Allah hoddiri wonde man naala, ko place ka waɗu ma ɗon. Masalan, si a ƴeewi jooni oto joɗum, ayne ta inno e jaka nangal ɗo ɗen, ko oya inna nangal ɗo ƴawayno ɗo, ndaara hari ngal mannaaki la. Are Allah, kala ka o ƴawno, sey accident waɗa e waɗe. Allah hoddiri. Ma gondina ɗum. Bon, si Allah waɗi huunde e maɗa, wawata wadde plan ha nden ɗo ronka hewtude ma. So hoddiri ma huunde, hare ko gondintegal. No metti noon gomɗe, ɗum fof ko ngal metti gondinde. Al iman bil qadari. Wal qada'i. Koddure Allah ñaawore ko ñaawore ko on tigi. Ɗum noon haray ko en anndu ɗum ɗon. Haray ɗum kadi ɓaawo le gayni, ɗum ini kadi sadaqata, ɗon kadi woni a goongi. Martaba ɗimmo on no. Tammo on o inni hen ɗum. Akhbirni anil ihsan. Yetlan ko yette kon ihsan. O inni ko an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Fa innahu yaraka. Andi golle fof ko ɓuri laɓɓate golle ɗen, ko tañƴinɗa mo gollanta ono ɗon ɗen, hara da tañƴini mo reenu ma. Andi siko remugol a mawata, siko yaaɓugol laaɓa e poy. Kala golle ko jokkuɗa, seeɗa andi on no suti. Hein? A golle moƴƴa. Kono so tawi jooni ko julla jama, jullira juutuɗi, siko an tun daɓɓoy. An tun daɓɓoy. So tawi woni fiyoɓe ni ya moƴƴo julle, ɗum ko riya'u jeya. Riya'u. Jooni waɗu piji ma ɗin hara ko hakkindin ɗum, ko hakkundejum. Hara na ya juutin ha na ya raɓɓe ɗin kadi pandi. Foti ka jama, foti ka ma an tun. So ɗa weldande ko fotta o kadi, janngo Qur'ana ɗon kadi watta wona yingo. Ya jannga haɗa moni. So ɓe naala ya janngo yo ɓaɗa weldande, so ɓe naala ya janngo haɗa moni. La. Donc waray, ko wiyete kon, al insaf. Insaf laaɓangol Allah, laaɓangol hoore mum, laaɓangol jama on. No metti fi Allah, parce que en faamugol ɗum. Amin. Jaɓen. Donc waray, Allah subhanahu wa ta'ala no hulɓini, fayda ko ɓurta anndade hulɓe ka suumaye ɗon. Parce que ka suumaye ɗon, ɗa anndi hakke no tabiti ɗon anndi nokkele buy hara to ɗen hara nanta hita misik. Setan fof no jolka. Kala waɗɗo bone e suumaye on, tawa en ɗo jooni ko ɓa hara no tabiti hadis, wonde ma yiɗi jolka. Setan ɗi. Haray ko setan on, haray kanko anndi bone mo waɗi on kon ton iwri. Ah. Donc haray, ko en ɓeydi wakkilagol moƴƴa. Annditen wonde mannala dey, o suumaye ɗo no woodi ɓe heɓaali suumaye haynde wootere. No woodi kata ko lewru wooturu, suumaye wonti hoori. Wonta suumayeji ɓuri tawe ɗo ɗen, tawe de bakkatuji ɗon ka yadande ma e junubaaji maɗa ɗin, ɓoorode ma ha laaɓa pos. Aɗa noon ndu ɗo ko ɓoorirdu baraji, e bakkatuji ni. Ɓoogirdu baraji, ete ɓoogirdu baraji, ɓoorirdu junubaaji, bakkatuji. No metti fi, bilal ngal no metti fi, on tiyakke. Kala no yaawi ala. Idan la budda, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Fi hen ɗum. Walitukmilu iddata, walitukabbiru Allaha ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Fi ha jarngal Allah subhanahu wa ta'ala. Allah o ko faalna en, o suumaye ɗo ko faalna e makko hen ɗum. Ko newinangol en. O falliraali suumaye meɗen fii tun weelingol en tun. Ko fii en ɗin ndaarugol kombo golta ko yamirima ko rento ko haɗi gon. Ha on teɓa aljanna. Aɗa ko en ɓeydi wakkilagol. Ɗe diina ka nande wotere heɓoto. Ɗen anndi ko yiyal ɗaɓɓoɓe jawdi ɓe ñande o no ñori no dattiti. Heɓay heɓata toujours no yawde ka. An ga sa jan hannde a janngi a wawaali. Janngo a janngi a wawaali, inna a moodi mi acciti ɗum, ɗum wela wawde. La, ka ɗaɓɓere le na non jawdi ni. Et puis kadi ko gandal ɓuri welde heɓude ɗi jawdi. So landike lan, gandal ngal, si a janngi ɗo bindi, a wakkiliki, a wawi ɗi moƴƴa. Wonta ko arata tawa a wata hunde e majji. Jawdi noon, hiɗa heɓa ndi ɗo, ndi lanna. Ma ndi wujje. Gandal ma, defte ma ɗen wujje, kono gandal ngal no wujje. Gandal kaari wujjama, la. Ɗum wujji defte ɗen kam. Andi defte e gandal no seedi, margol defte, margol gandal no serti. Gandal ma ngal no wondi e ma, ama e de ma kadi. Ɗo no metti ka hoore ma. Gandal ngal no metti, metti kadi. No ka hoore ma, ha jogaki matteji ɗi, fayɗi fof ɗi sunna ɗi wujja. Sa immi ka yahi saare goto, a sooda matteji ma ɗi gollata, no ka hoore ma ɗo, na ha ekkitoɗa kadi. Bon, Gandal ngal kadi, goɗɗo maayi jooni, karamoko si maayi ɗo ɗen, ma goɗɗo lanɗo si maayi ɗo, ma marɗo jawdi, ko pirete ko fii hen ɗum. Fii jawdi ndin ka. Ɓe pire fii gandal makko ngal. Ɗum ɗon ɗen, ɗum ɗon ɗen nanta e kaari rowani ko gando, kono hikka hunde o janga. Rowani noon, kaari ko gando, kono nga halib, o janga hunde, o janga hande kadi, kaari janga. Kono yino mari ɓuy perdi ka. Hara si walla heɓata ko ñaama, si walla ka. Ay no serti. Si a andi kañum no maro, ko won tun, ko si metti heɓude kañum, ronotako. No weli, ko won, ko wiide no weli heɓude masalan jooni kañum no maro, ko no ronotako. Okkotako kadi. Okkotako. Ino ko joom hokkima ngal ɗo gandal am. Ko welɗo wo ko welno. Idan, jawdi no rene, hino okke, no hocce. Gandal hoccotako. Aɗa janga o ante gite ma ɗen, wakkila wawa bindi ɗe, a hunjuɗa ɗe, haɗi wawa. Haɗi laaɓa de. Sina ɗum gasata. Donc, haray toujours jama on ko ɓeydi wakkilagol. E, fiiɗi ɗo ɗen tawhidi. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitni on tigi tawhidi ni, tabitni en fof min ɗo tawhidi. Aray noon, oɗo suuma so tawi woni ko goɗɗo goo, inno jooni yo hoore. Annda wawi suɗade on ɗon ɗen. Inna ɓaawo alaa ɗo. Kono Allah ɓaano mo wonde maɗa hooli Allah ko hokka hollu Allah subhanahu wa ta'ala wata suɗade Allah ñaama. Ka? Ah, donc ko haray ko yo ɓeydu wakkilagol. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintin on tigi. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o newna on de dewe moƴƴe ɗen fof, hara na sengo woto ngon tun. Aɗa diina kan, sera mu ala. Wata yawi to hunde inna a ƴetta, a jaɓata ɗum ɗo. Temme noon, ɗiɗo ɗen gawa e tugaade. Ah, aray, na ɗuɗɗingol yewtere pande. Kono toujours, ɗe wasondira. E, suumaji, ano jooni, ono rowani en hordi e buy. Ara Allah subhanahu wa ta'ala hoddiraali woɓɓe ɓe tawa hikka. Enen ka ɗo e ɓattaade ko mo Allah tawni wo. Aray ko en ɓeydu wakkilagol toon subhanahu Allah tawni en, onon kadi feere gollugol golle ɗen. Aray ko wiyete ɗiɗo duuɓi, en anndaa ka woni. En anndaa ko joli heddi. Ta a innu wonde man naala jooni min mi siwaama maayi, waɗa ɗum ka wonkimma. Parce que ɓiɓɓe ma buy no wasa, ɓiɓɓe buy feƴƴimɓe ka. Bon, woɓɓe no feƴƴinara tawde ko reedu nene muɗum. Jooni an a heɓi duuɓi buy haa woni a furɗuɗo. Jooni sa ayni tuuti tuuti an anda ko nden, nden ko yata derefu ko Seydina Abdoulaye Umar wi kon ko gollal ma hannde wangal ta accungal haa janngo. Innu ko janngo mi golle, annda janngo tawde wonki. On anndi Umar ibn Abdul Aziz, ɓiɗɗo makko on ɓaawo woni o hendike lontal ngal. Ɓiɗɗo makko on tawoyi mo ɗaani, o landi baaba makko, "E, baaba, on ɗaanike fewno ɗo?" O wi'i, "A, mi acci haa janngo jooni, on tuman naɓɓe." "Baaba, aɗa mari garanti ɗo e janngo aɗa wonde wonki?" Ye. O immi kisan, wo ngon ɗon konngol itti ɗoyngol ka e makko few. O inni, "Mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala, yaltinɗo e an, ono wallitalan sembingol goonga, sembingol kaɗo diina." Ɗum no anndi ka o laami kanko, kala ko jatta ko fof, ko kansa ko fof, jooni tun kala hetti ko jeyi. Kala hetti ko jeyi. Ɓe wi ko duuɓi ɗiɗi o laami. Bon, kono alhamdulillah, ɗin ɗon ɗen tigi tigi on leydi ndin hecci ɗi, ndi alɗi sabu nunɗal makko ngal. Kono alama to duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 50 haa jooni a haara laamu. Est-ce que neɗɗo no haara? Hein? "La yamla'u zawf ibni adama illa turab." Ko ɗum waɗi, nda samaki, so tawno laatani ko ɓiɗɗo Adama, ayɗe ɗiɗi kaŋŋe. O ndaarayno, hella ɗa so e tamme ɗon, hara o ayɗe tati haɗa ɗo kadi wonde goo. "La yamla'u zawf ibni adama illa turab." Hebbinta reedu banu Adama sina mbullaari. Ɗum so inni, ari hadis ko suno maaki, "Yaqulu ibnu Adama, mali, mali." Fa qala, "Hal laka min malika illa ma akalta fa afnayta, aw albasta fa ablayta, aw tasaddaqta fa amdayta." Aw kama qal. Banu Adama no inna, "Ɗo ɗen ko min jeyi, jawdi an ndin to kadi ko min jeyi, miɗa mari to Dakar, mari Abidjan, mari nokkel kaari, mari Lagine." Ɗum maaki tasne jawdi ma sina piiji tati. Wo permi en ko ñaamuɗa kon, vitamine o lutti ka ɓanndu ma, ko heddi kon hawkoyɗa. Ɗimme muɗum concon ko soduɗa, ɓornuɗa, ɓorniɗa haa ngol hiɗɗi hawkuɗa, tawi ngol ɓornotako hannde kadi. Ɗum ɗon ɗiɗi a jeyi. Tammun ɗum hen ɗum ko waɗɗa fi Allah, ardinɗa yeeso ma fi yawmal qiyama. Ko heddi kon ko ronooɓe ɓen jeyi. Ndin jawdi ndi ata a memata hunde ni, ko ɗum mata accandi, a memata. Ɗin na'i ma, ɗin gelooɗi ma, ɗin dammi ma, ɗi magasinji ma, ɗi dollarji ma, ko ronooɓe memata ɗi, a ñamata ɗi, a mooɓay ɗi non an. Non si a acci ɗo ko mooɓe funsite ɓaawo ma, ta a ronki gollude ko Allah yamiri ma kon. Hara pele ko an ɗaɓɓindi. Ñande darngal, puisque woɓɓe ɗo heɓa ɗo jawdi ko hajjira salo hajjude. Heɓa ko itta jakka salo itta jakka. Hara non ko Allah arsiki mo, Allah yamiri ma ɗon, taguɗo ma inni jawdi hunde kaari, okkirma jawdi salo wadde. Ɗum no jeeya hen ɗum. E angal gomɗinal. Haray jawdi ndin, si ndi heɓike, ndi nafi joom mayri o, si ndi waɗama ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum. Si na ɗum haray ko bone wonanta mayri. Ɓa kayri ndi mari lande ɗiɗi. Min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Konto ni ɗo jawdi heɓi, ɓa ndi heɓi kadi konto ndi naɓira. Kadi ko. Donc andi ko masibo ka. Donc non wonta ko e ɓaawo mum kono ko nambara. Donc haray non mo tanki no wonta heɓal jawdi o anda ko jawdi woni ko nambara koy. Laamu ko tanka heɓal laamu anda ko laamu woni ko nambara. Laamu ko hunde hulɓininde, hunde hulɓininde, hunde hulɓininde. Ko nomo nunɗata, mo andi nunɗata laamu de, sina ɗon haray ko masibo mo wolna ɗo. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala on arsuki en ko ngal ɗo nunɗal. Aɗa toujours ɗen jannga ɗo ɗen fii ɓe salafu salih en, defte maɓɓe ɗen, kono ɓe wuurirno enen kadi. Ɗen on tun janngugo hara ko ittugo sawtende. Ko toro ko Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗa e sababu ɗin gikkuji maɓɓe. Hay so tawi na wa a noon tigi tigi, hara no nandi. On andi, kamɓe ɓe raɓɓindinaaki nde ɗo, e ngal ɗo dewal, e bannge ɗen fof. Sey taabiyankeejo gooto inni, minen, min si tawi ko e wondu ko mi jogii kon taw mi financata haa si lanni goɗɗo goo ƴetta. Golle kan ɗum ɗon ko min gollata tan kiɗe wondi. Sey mo jaɓii ɗum, a mo jaɓaali ɗum, no hara o ɗaɓɓa jaɓuɗo fof. Amir ibn Abdullahi At-Tamimi. Sartaji ɓe wonta taw, wonta ko jogii kon taw o financata. Tanki mo jogii ko, ko ɗum ɗon financete taw, ko ɗum atte financede. Golle kan ɗum ɗon ko kanko gollata ka, aɗa ɗum ɗon o gollay. Ɗum goto gollata ko. Donc, waɗa ko ɓeydu wakkilagol moƴƴa. O ko tanni, ko tan ɓoogirɗo hen ɗum baraji, ko yo dattite, dare, jannge Qur'ana. Ɗo, ɗen akkiɗo janngo ɗo ɗe defte ko non na Qur'ana on dey. Qur'ana on, ko en wakkilo moƴƴa, rewtoɗen mo, ɗigginɗen mo moƴƴa, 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 waɗen tilawa. Mbertaka men on fof. Nde tawno Qur'ana on e koto kam nasl maki ɗo yiɗo ɗi tefanay, e wondiɗo majjo yawmal qiyama. Koto kan innoya, ko min salino o ñaamugol yara ñalloma suumaya. Jokkugol piiji buy, ko min salimo, mo hara mo hoori. Jemma kadi, Qur'ana on ina ko min o janngayno jemma. Allah subhanahu wa ta'ala jaɓat tefoore majji o, ɗiɗo ɗiɗi. Kono ko si a jokki, non si a jokkaɗi, wawata wonde. Aray si Allah subhanahu wa ta'ala o aya mo janngoɗen ɗa nanen, o ta sukkinno diina mon kan, e diina mon kan hen ɗum ɓe jawle. Ɗi ko sohliñuji ni. So ndaari, neɗɗo ado heɓude ɓeynguure, ma ado heɓude jawdi, haray fii makko metta fii panndi. Fayda si goɗɗo janngaali haa o heɓi jawdi, ma o heɓi ɓeynguure, karan o wawata heɓirde ɗiɗo ɗe. Si hara ko amin, anan ma hannde kadi ko heɓi ko kaadi ñawndere, ma ko ɓe ñaama, ma e ɗum e ɗum. Ma ndi jawdi anta yeebo. Hara ene mara tan. Ka. Ko ɗum Allah subhanahu inni, "La tulhikum amwalukum wa auladukum an zikrillah." La tulhikum. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Nokku ɓe inni ko aduwwun lakum. Ɗiɗo. Ɓeynguureeji mon ni. Nokku woni. Donc, haray la budda, an ɗa wakkilaade moƴƴa moƴƴa fii maɓɓe, kono haray ko a wakkilo kadi moƴƴa moƴƴa fii Allah subhanahu wa ta'ala. Hara Allah, ko Allah ɓuran ma kala ko woni kon. Donc, si Allah subhanahu wa ta'ala tawno faalna e moƴƴere, ko ɗum waɗi suuma e meɗen. Fii hen ɗum ɓooranoo ngol e junubaaji meɗen, si en golli ko yamiri en kon. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala arsuko en gollugol ko yamiri en to e ko haɗi en kon. Aray la budda, neɗɗo on, ƴettutaaka makko on ko e wakkilo. Sike Allah subhanahu wa ta'ala farlata en ko o anndi ko en gaynata. Ko andi kon en gaynay kala ko farle men mande en gaynay woni. Parce que kanko créé en, kanko andi matériel mawɗo e meɗen on. Ɗo waɗɗo matériel on hunde en ko non ɓuri andude. Allah, ala non ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala andude fi neɗɗo. Neɗɗo on kan, ko ɗum Allah subhanahu inni, "Balil insanu ala nafsihi basira. Walaw alqa ma'azira." Ko neɗɗo kan ɓuri ande hoore mum kala hunde. Neɗɗo no andi hoore makko, di kala hunde. Kono Allah kan ɓuri andude neɗɗo on hoore mum. Allah no andi neɗɗo anke ɓuri ko neɗɗo andi kon hoore muɗum. A konti addi ngan to ngan. Aray, suumaye on. En tala subhanahu wa ta'ala o newna en golle ko yamira ko makko tawna en. So tawni o newna en golle ko yamira ko makko. O rentina en kadi golle goɗɗo bone e suumaye on. Inchallah. E ɓaawo, e ɓaaɗa suumaye kadi fof. Inchallah. Aray toujours, ko en ɓeydu wakkilagol. Naam. Ɓeyden kadi torgol Allah subhanahu. Torgol Allah ngol, naam, ɗum ɗon haray na e nder fu ɗum. O jaaraama. Ta enno jooni an ɓay haray ko a wonɗo janngude ala torade Allah. Naam. On anndi ɓiɓɓe toranteeɓe Allah ɓen, si heɓo, ɓen hari ndaɓɓi du'aaji mi waɗi si heɓo, ɓen no kella moƴƴa. Naam. Kono so a heɓi toon jooni, huunde nden a yannganaaki nde, a du'aaki fayda fi meere, hay nde mari walla anta walla meere on. Naam. No aji wano neɗɗo jooni, mo mawni tun jooni, sonnaaɓe ɓen jooni heɓi moodi, anndataa wallere moodi. Ko wonɗo haa heɓiri moodi kara han annda wallere moodi. Nawi kadi woni haa toowi duuɓi heɓa Allah sonnaajo. So walla ma heɓi ɗon sonnaajo, no gasa hara haqqille tabiti hoore, o annda hannde kadi important sonnaajo. Aɗa toujours koye ɓeydi wakkilagol. Annden ɗum ɗo ɗen ko neemaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala neemini en ka aduna ɗo. Ha? Aray, tañƴini tun leer men, haray woɗɗa pandi. Awa, inchallah. Jaaraama. Aray, so tawi no woodi haray su'aalaji ko lanndete e muɗum, no waawi ɗumannaade. Awa, inchallah. Ɗon kam no weltanike on. On jaaraama. On jaaraama fota, Oustaz, haray mi weltanike on, min jarni on, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Allahumma. Haray tigi tigi on woni welo welo moolanaango. Haray musidɓe men ɓen, ɓe gaa ɓe buy, ɓe buy e maɓɓe, en waawataa limtude ɓe few. El Hadj Yaquba no gaa, Koto Boubacar ka haalen goonga no gaa. Ɓe bus e maɓɓe, ɓe salmini on, ɓe weltanike on, ɓe windani on gaa kadi bindi labaaɗi. Jooni noon, haray on nani ko karamoko men maaki kon, haray kala e men faalaaɗo lanndaade, no waawi lanndaade, ɓe newnani en ɗum ɗon kadi. Haray onon wonɓe ɓen ka yaasi, kala e mon faalaaɗo lanndaade, yo winndu oui, maa ɗum na'am. Haray men jonnay mo micro on o maaka, jama on jento. Haray ɗum kadi ko teddungal e mon, kala e mon faalaaɗo maakude, wano El Hadj Yaquba Gabon, eɗon geli ɓe wowi maakude moƴƴa, kamɓe kadi ɓe waawi waɗde oui, maa ɗum na'am. Haray kala faalaaɗo yo winndu ɗum ɗon, haray en jonnan mo micro on, haray fii yo o waaw maakude, haray na'am. Na'am, haray. Eywa, so haray ko woɓɓe lanndoto fii ka etugol, tawi oti ko ñaametee on tun o etata, ka o takkay ɗon maafe kadi. Wonaa si ko maaro kon tun o etata, maa si o takkay ɗon maafe on kadi. Ok. Ka etugol, ko etugol ngol wowla fii muɗum. Kono so tawi woni tampinta on tigi, fa man zada khayran, fa huwa khayrun lahu. Naam. Ka etugol, ko etugol ngol wowla ɗum. Kono noon mo waɗi kadi ɗum ɗaaren haray ko ɗum ɓuri, ko moƴƴi ko ɓuri moƴƴude. Naam. Man tatawwa khayran, fa huwa khayrun lahu. Naam. Lanɗo, ay, jooni no suumaye no hewni, hewni. Ñande ɓe annonci ma lewru ndun yiya, a nana yimɓe no inna jooni yo ɓe anniyaade ɓe yaade ɓe lootano fii muuɗum. Ustaz, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono yawgo yimɓe ɗo. Naam. Fii hoorugol kan suumaye, on jam suumaye. Naam. Aray, Oustaz, en nani landal makko ngal. Aray noon ɓayi ɗen jonni ɓe ka yaasi, ɓen ɗo réseau wonde ko ko iwata. Cheikh ɓe ɗo muñño jaabawol ngol. Aray, Koto Boubacar men jonni on honno maako on. Haray ko weltanogol ɗon, haray ko weltanogol on fof mo. Haray golle kon no waɗde kon, haray ko jarnugol o weltano on. Haray min ko ɗum mi aran ko ligne ɗo, haray wonaa fii lanndagol, haray addiran, haray ko fii weltanogol on. Ɓay murandu on ɗo waɗde ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala tuwata yoɓude, yo Allah waɗan on joddi aljanna, yo Allah okkono on, ɓeydan on cellal kon ɗon darnaade ko fii diina kan. E équipe on, on fof haray ɗo, hiɗo weltana, hiɗo salmina. Allah, Allah, Allah. Awa, on jaaraama, haray mi weltanike. Naam. Mi accutu ligne on, ɓay haray buyno ko ligne. Inchallah, on weltanaama, on jarnaama fota, haray on nani ko ɓe maaki ko Oustaz, haray jooni ɓe on to, haray kadi e yaago. Gabon no ɗo, ɓen ɗon kadi ndaaren so tawi en waaway ɓe jonnude ɓayri réseau no moƴƴi, haray kamɓe kan no gasa ɓe faala maakude. Naam, inchallah, hatta ma kon kenente, ɗo yo ɓe ƴettu, mi naɓanii ɓe, inchallah. Kasi inchallah, haray, ko non, a haani julɗo kan, en fof meɗen haray, ɓe huunde wootere. Naam. Ɗe weltondirani en, toro subhanahu, yo Allah weltano en fof men. Inchallah. Way noon, tawa neɗɗo e gesa muɗum, jarna on tigi. Hara ko hoore makko ni gollande, ɓe tamo welde. Naam. On anndi golle men, enen jarnoɗen, en jarnaaka, ɗen jokki ɓaa ko Allah yamiri en. Naam. Hara toujours, kono so a inni on tigi jaara, hara a ɓeydi kadi wakkilde on tigi. Inchallah. Donc, hoore mo golli ko moƴƴi, ko hoore mo haana jarneede. Naam. Eɗen welto denndaangal julɓe kala ko wontiri, hara eɗen toro subhanahu wa ta'ala waɗen fof yimɓe aljanna. Inchallah. Barakallahu fiikum ajmain. Naam. On jaaraama fota, haray ɗon waawi jaabaade lanndal Cheikh Madiou ngal kenente. Haray ko ɓe wi ko sey woni on tigi weeti hannde, jeɗɗi hoore waali. Haray ko noon haaniri, haray ko anndi on jemma, ɓayri ko farilla. Haray ko on tigi figonde, inchallah, walla so hoddiranima o hooray, fawi, miiji ka ɓernde makko mo felliti o hooray, inchallah. Haray waldugol anndi on ko ɗum woni ko yamira kon ka sariya, inchallah, ko farilla. Amma noon si ko sunna on, tawa accude haa lemma bimbi wonde ko tigi aden hoore woni. No ñande ko rasul. Yaafo ɗon, Elhadj Yaquba Gabon, haray en jonniiɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Kayfa al-hal ya Cheikh? Alhamdulillah, hiɗon e jam? Alhamdulillah taala, ɓe ngure ne? Jam tun, wonda e fof no e jam? Alhamdulillah taala. Mbeɗen salmina wondaaɓe ɗon ɓen fof, hiɓe jarna, ɓe weltana, hiɓe du'ana. Yo Allah waɗan en barke e ganndal ngal, arsika e gollitirgol ko wonɗen e janngude kon. Allahumma amin. Haray ko jooni woni ko mi henndi on foti, mi waawaali siifude, mi anndi non ko muhaadara fii suumaye on, kono haray ɗon weltana moƴƴa, jarna. Naam. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah duuminan en cellal ngal, o holla en suumaye on. Allah. O arsika en waawugol waɗugol dewe haanaaɗe waɗeede ɗen. Hara ko sabu makko wonɗen e waɗirde. Allahumma. Haray noon mbeɗe weltani on ko tawata seeɗa alaa e muuɗum. Inchallah. Haray hay yette baɓɓen hino weltana, wota ɓe wullu, wota gastrique on men mino, buy, haray fuɗɗike lannditaade ko honno, sino mari nawnaaji. Jooni min la mari lanndal gootal ɗon, goɗɗo no lanndi, musiɗɗo meɗen. Eyi. E, imo yehi ɗo France ñawndagol, kono ko gite woni e muusude mo. Naam. E, opération, ɓe mari waɗugol mo opération, ɗum ko le 11 hawroyta, haray noon suumaye darike. Naam. O wi yo mi lanndano mo, si tawi hawri ɓe jonnoyay mo lekkeele, si suumaye on darike no gasa ɗo e opération on, hara mo mari lekkeele ƴetteteeɗe. Naam. Ko honno o gerdata, haray si ko yo ñawlo? E si tawi hawroyi lekkeele kadi, si tawi ɓe jonnoyi mo sintinteeɗe, ɗum ɗon kadi no yowondiri, haray ko ɗon kadi fannen mo ƴettude ɗen ɗon ko yo ñawlo. Naam. Haray jooni mi accitoya ligne on jooni. On sa on jaaboyto mi heɗito, mi weltanike on moƴƴa, mi toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah weltano en en fof. Yo Allah waɗu aljanna werde meɗen. Yo Allah junnu balɗe meɗen ɗen e hoore ɗoftagol en, e ɗoftagol mo. Haray jama on noon no duwa wakkilagol moƴƴa, kono mi tanƴini hara o rewi e muɗum fii suumaye on welto, anndita haray ko Allah subhanahu wa taala, si tawi o hoddirani en enen taweede. Haray ko ka moƴƴere makko e ka yurmeende makko woni ko arsiki en ɗum ɗo. Naam. Buy e meɗen hiɗe wonduno e buy rowani. Naam. Kono ka hikma makko o ƴettiti buy. Naam. Haray enen noon, si Allah arsiki en ɗum ɗo, haray ko en weltor ɗum ɗo, hara na suno maapagol fii ñaameteeɗi e saa'i on ko satti kon. Ko weltorgol anndita haray Allah addanii ɗum welo welo moolanaango ngo tawata on tigi heɓii ka ɓeydora baraaji, ka tuuba rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. O anndita no woodi woɓɓe goo waaliiɓe ka qaburu, ɓe tawata golle mum ɗen kañum kupi, si wonaa accunooɓe yoga e piiji tati ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki ɗin. Jooni noon enen si tawii Allah subhanahu wa ta'ala on arsiki en ɗum ɗo, haray ko en ɓeydu wakkilagol, ɓeyden tinnagol moƴƴa, annden ɓen ɗon hannde si tawii goɗɗo lanndike ɓe artugol ka aduna ɗo, haray ɓe wakkilii. Kono si ɓe artii ɗo, pellet, wonaa ɗo fii ɗaɓɓugol jawdi, wonaa fii ɗaɓɓugol sonnaaɓe artirta ɓe ɗo, haray ñallal gootal suumaye hino ɓurani ɓe kala ko woni ka hoore leydi ɗo, maa ɗum darnde wootere. nde ɓe waɗanta Allahu subhanahu wa ta'ala, haray no ɓurani ɓe ko woni ka hoore leydi ɗo kon. Enen non Allahu subhanahu wa ta'ala arsiki en ɗum ɗo, ɗen toro mo yo Allah tawnu en suumaye, o arsika en hoorugol ndu no haana hoorideede non. Haray ɗum ɗon koye wonan en welo welo, ɓeyden yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala immorde e nde yurmende nde o waɗani en ɗo. Annden haray ɓe ɓe o ƴettiti ɓe waɗa boneeji ko tawata enen en alaa e waɗde. Enen kadi en yoɓaamo, en waɗa moƴƴereeji ko tawata ɓen non kadi alaa no waɗde, haa kanko o yurma en, o arsiki en taweede ndu ɗo lewru. Haray jamaa on no jarna, hino weltana ko yo eto heyɗintinna anniyeeji ɗin. Eto kadi weldita e ɓe tawata no haɓi ɓen. Ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe yewte hadis goo ka sabbordu suumaye ɗo, e golleeji hitaande ndin ko ka 15 sabbordu suumaye ɗo nun ƴawnete. Kono ka hadis maɓɓe ɗon ɓe wii si wonaa yimɓe haɓuɓe e tawata on shirkoowo. Jooni non ɗen anndi piiji ɗi alanaa wonana, no wonana ɗo sabu bonnana mo golle makko hara kanko o anndaa ɗum. Maa haray mo anndi mo welsindii sabu mawnintinnaare ko o haɓata e musiɗɗo makko, o tawata ko fii piiji kadi ɗi tawata adunayanko. Haray ɗum ɗon ko yo ɓeydi anndintinnangol jamaa on, ɓe etoɗen laɓɓinen ɓerɗe meɗen ɗen, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo wallito en hoore muɗum, e yo wallito en hoore muɗum. Etoɗen kadi financen jawle meɗen ɗen, nde tawnoo dewal ngal ka suumayee ɗo ko ko multipliétee, haray ɗum ɗo no duubli, mo bee yo eto wakkiloo. Wonaa ɓe ittooɓe zakka, ɓe waawi, ɗon anndi zakka no tawnoo no waawi itteede, no waawi ñawleede hay ko lebbi seeɗa ɗum anni, ka wallitagol miskinaaɓe no ɓe hoorira suumayee on. Ɗum ɗon fof haray ɗen encourage jamaa on wallitagol ngol e ittugol sadakaaji ɗin e tinnagol janngugol Qur'aan, e tinnagol e hittingol ka janngugol Qur'aan e ka naafugol jemma. Ɗum noon haray jamaa on ko yo wakkilo moƴƴa, yette ba ɓen uyta ñaamugol haa tawata hay naafugol ngol si ɓe yehii ko wiigol o imaamuujo ɗo, ɓee ɗo kañum ko darngal. Ɗum ɗon fof haray holli wonki kin yiɗa. Na ɗum si tawii ɗa anndi mo wonɗa yeeso mum on, daraniɗa ɗa rewde on. Ɗa anndi ɗum ɗon pellet haray ɗa softi e dewal ngal. Haray noon on tigi ko yo ɓeydu wattangol ila moƴƴa ka nafagol, parce que kala ñaamuɗo haa haari kala han o waawoyta tenugol. Hara na suɓugol ka ɓuri raɓɓiɗude ɗon. Suɓa ka raɓɓiɗi ɗon, no anndi no woodi juulirɗe jammaaɗe inɗe rapide. E no woodi ɗum ko saɗa, hara buy accitay juulirɗe ɗe tawata janngin on hino selli, hino juuti, hino neeɓi, baraaji heɓoto ko ɓuri, ɓe yaha ka raɓɓiɗi ka tawata janngin sella, ko ɓul kufu, wonaa ruku woni ko timmi, wonaa sujuudu woni ko timmi, hay fus tawa ko timmi janngin sella, ɓe yaha wakkili yewgol ɗon débarras, o arta kay jokkito téléphone ji muɗum, maa ɗum télé ji muɗum, maa o wulnugol ataaya, sifo ñallal ngal no feƴƴiri e sonjaaji muɗum. Haray ɗum ɗon fof, jamaa on no encourage wattangol ila, ɓeyda e softugol e dewal ngal, toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newinan ɗum, tabintinna ɗum. Haray ko ɗum ɗon e haanuɗen wasondirde. Gooto kala kadi eto kipa ɓeynguure muɗum nden, kipa ɓeynguure muɗum nden, etoɗen tagi wona ko faggeten ɓeynguureeji meɗen ɗin. Haray noon ɗon anndi si tawi haala kan ɗuuɗi, ganndal ɗuuɗa, ko falje ɗen ɓurata. Haray nde tawno mi siivaali yewten no gasara on yewti fii muɗum buy. Miɗo daro wano waɗo weltano on, toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawtu weltano en, o waɗa aljanna on werde meɗen. Haray on fof on jarnaama, on du'anaama, yo Allah waɗu barke e meɗen, waɗa barke e ɓeynguureeji meɗen ɗin. Arsika en jawle laaɓuɗe dagiiɗe, o waɗana en ɗum ɗon ka ko wallitoɗen e kaa ɗo diina makko. Haray miɗo daro waɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Kono wone ɗon tawa haa ɓe jaabo lanndal mon ngal, wata ɓe heɓu ko ɓe lannditoto on kadi. Naam. Inchallah. Naam, ustaz. Ok. Naam, jooni tigi tigi on nani ja bannge lanndal ngal aray. Titre on tigi tigi on janngi titre on ka Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗon ɗen. Mo laatike mooɗon ko nawnuɗo, maa mo setoyaagal ko on tigi ñaamu, o yoɓa ñalɗi kon. Naam. Ko tabiti kon, no woodi wi'uɓe, si tawi woni naa ka hunnduko rewi, hewti ka reedu, o haray wonaa ka dakka meɗen rewi ɗon. Kono noon si tabitii tigi tigi on hara memay reedu ndun, ñaamete on hewtay ka nder reedu ton. Haray ko ta on tigi si sella yo waɗu ko Qur'aana wi kon, ko on tigi waɗu ko Qur'aana wi kon, on ɗen, faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Man kana minkum maridan. Ayo. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Idan, jooni haray ko on tigi ñaamo tigi tigi on taw naatu e risque, haa si suumayee feƴƴi, o yoɓita. Naam. Haray ko on tigi ñaamo haa cuma e feƴƴi. Almuhimmu ko ta memu reedu ndu ñaameteeji ɗi. Naam. Woni tawi o innama jooni memata gite, hewtaaka reedu tawi ka gite. Tawi noon hewtoyi, haray woni risque. Naam. Haa ko hewtata kornol ngol gaa kon, ɗum ɗon haray bonnata suuma on, ɓay haray hewtaali ka reedu. Ɓay on anndi si waɗaama ka gite, hewtay ka kornol gaa. Ko woni ko hewtata ka reedu. Tawi hewtay kadi, tabiti mema reedu nder ɗon. Jaaraama. Haray ko on tigi woni ko Alqur'aan wi kono. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Haray Qur'aan newani on tigi taw tigi o ni Allah on ne ñaam, ko tawi ko hoore musuma, ma ko reedu musuma. Naam. Ma ko koyngal musuma. O woni fa man kana minkum maridan. Naam. Naam, naam. Ko an o détaillali. Naam, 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 naam. Kono kadi mo wano ɓe inni fika konngol, so tawi wona vitamine, bonnata korka. Ɓurgol ñiire, ɓe inni kadi bonnata korka. Naam. Kamma ko ɗum ala hasbi faami. Ko noon woni ko min faamiri e faama o. Naam. Naam, naam, Oustaz, on faami? Naam, naam, faamike, faamike. On jaaraama, Allah waɗu jodde aljanna. Sey no woni ko ɓeyto, hatta ɓeyto, mbaɗaray, diina kan ko yani, atta awunu. Naam. Ɗo awri, ɗo awri, haray ɗon jarna toujours weltana. Darsuji men ɗi noon haray, ko on ɗon fermay ɗi? Ni duɗal ngal fermete hannde, inchallah. Aywa, merci. Fermete. Mi wolno ka premier gonga makko ɗon, on tawaka. Mi wolno haray ko jonde ɗiɗi si suma e feƴƴi. Fuɗɗitoyta. Fuɗɗitoyde. Ɓaawo jonde ɗiɗi, inchallah rahman. Inchallah. Gasi haray ko en gooto, bismillah. Haray men tori on du'a moƴƴa ko tawata seeɗa alaa e muɗum. Haray en fof ko en wallindir ka du'auji. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintin en e kaa ɗo diina, o ƴettita en e hoore makka. Nde tawata arande mo ƴetta en wo ko o yaafi ɗo en, o yaafano en faatiɓe men ɓen fof. Haray men tori on du'a, mais surtout menen yaltuɓe ɓen kadi. Awa, inchallah. Yo Allah. En yejjitaali, en yejjitaali waɗugol du'auji fii ndii ɗo leydi meɗen, surtout ka suumayee ɗo kadi, ɓe reeni alhaaliji ɗin ko on no fewndori. Jama on hino tora ɗum ɗon, acca huɗugol, annda vraiment ko toragol Allah subhanahu wa ta'ala woni ko nafata kon, kanko woni sanzoowo alhaaliji ɗin, mo waawi sanzirde no o faalira. Ɗum ɗo wonaa ko satti e makko, haray jama on yo évite ɗum ɗon e to uyta ñoore nden, hay si ko lamɓe ɓen, hako ɓe bonni wo ko ɓe bonni, hako hakkundeeji maɓɓe e Allah, piiji goono ton, goɗɗi ɗin kadi ko hakkundeeji e meɗen. Mo bee meɗen ko waɗi kon, ko ɗum ɗon o lannditoroyte. Sa dari ka yenni lanɗo, o ñaawidoya e Allah fii ko woni e hoore mofte ɗen kon tawata o nunɗaali. An kadi ñaawitoreɗaa ko wonɗaa yennude mo kon, ko wonɗaa e aybinde mo kon, ko wonɗaa e huɗude mo kon. Parce que ko lunndagol sariya. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no wi'i, hooreeɓe ɓen ko ɗofteteeɓe. Jooni non, ɗum ɗon fof jama on koye wattan yila moƴƴa, a añay ɗo goɗɗo, tawa sikka aɗa añi mo, tawa a alaa giɗo ɓuri on ɗon. Surtout ko yowondiri e ko ɓe wiyata ɗo, wiyata e ñoore, a ño'ay ɗo goɗɗo, hara ko konti ɓayɗa añi mo, ɗa konni mo tun, tawa baraaji ma fof ko ka makko woni e yaade. Ɗum ɗon anndi ko giɗo. Ko giɗo. En anndi feƴƴino e salaf sali, kamɓe si tawi ɓe humpitinoke goɗɗo no ño'ude ɓe, ɓe ɗaɓɓay no neldaari kelɗundi, ɓe ara ɓe jonna on tigi. Enen noon ko si tawi goɗɗo yeetike ma kaari wi'ima ɗum ɗo, an kadi wowla ɓuri ɗum ɗon. Haray noon ɗum ɗon fof jama on yo wattan yila moƴƴa. Yo wattan yila moƴƴa. Haray iɗon weltana, iɗon jarna moƴƴa ko tawata seeɗa alaa e muɗum. On jarama fota, albarka, Oustaz. Gooto. Naam. On jarama, mi weltanike on. Albarka buy. On jarama, mi weltanike on albarka, yo Allahu on moƴƴinan en. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Lan huro ɗon. Ko on yaafetaymi ko fii. Haray on weltanaama, Oustaz, no woodi noon faalaaɓe kadi maakude, so tawi en jonnay ɓe, so tawi tammo on ɓitti. To Amadou Wuri Diallo, haray onon kadi meɗen jonnude on maako on, inchallah, haray Oustaz en ɗon ɓe kenente haa ƴetton appareil on, so tawi newike ƴettugol mo. So tawi newaaki, haray min jonna woɓɓe goo. Haray yehi kam. Naam. Alhamdulillah. Naam. Rabbil alamin, a weltanike ɓe siɓɓe men ɓe jam ɓen ɗo ɓe. Naam. Haray ko ɗum woni ɗum diina kan ko atta awun. Naam. Atta awun, atta taqwa. Naam. Kan. Naam. Albirri wat taqwa. Naam. Taawanu alal birri wat taqwa. Naam. Haray diina kan ko ɗum ko walli. Anndi gooto naɓata diina. Diina kan. Naam. Ko ɓuri kon hewde diina kan. Ko wiyetee kon ko jama iyan. Naam. Ka julde, ko jama iyan. Naam. Ka hajju, naam, ko jama iyan. Naam. Ka korka, naam, ko fof hunndude nokku gootum. Fof hawta e hoore. Anndi ko ɗum Allah yiɗi yo jama o humondir, harna kala huccira ko ɗum am ɓe ɗum am. Donc, ko si yimɓe juulidi, ɓe hooridi, naam, ɓe hajji, golle ɗen fof waɗay ko ɓe. Naam. Naam, yaafe, naam. Oustaz. Haray koto Amadou Wuri Diallo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko honto won ɗo? Jaaraama boy. Ko France mi woni. Naam, haray ɓanne ɗon no micro on ka karawo mo maako. Haray jamaa ɗuuɗuɓe ɓe jenti on ga e nokku goo kadi. Ok. Ok, haray min ko France mi woni. Naam. Appel pour ça, déjà. Awa, maake yawno ɗon kadi maako. Ok. Haray min ko France mi woni, haray mi faa lanndagol ɗon ɗo lanndal raɓɓuɗungal, haray mi hiwrike on tan, mi jarni on, mi lanndike si tawi hiɗon e jam to, yo Allah taw hara hiɗon e jam. Amin, amin. Haray ko mi faa lanndaade kon ko anndugol si tawi goɗɗo no waawi juulude e nder suudu ko fotooji woni. Naam. Awa, lanndal ngal faami. Ɗum mi faa lanndagol. Mi weltano on kadi, mi toro Allah kadi, Allah on dandu on, ɓeyrana on kadi doole ɗen. Ah, inchallah. Haray tigi tigi on ko en gooto ñande o woodi ndaara on ɗo bimbi be sewo tigi nde fokkita haray no ndaara No woni, no woni. Hiɗon tawa e darsuji ɗi ngay, ɗi siifa darsuji ɗi ngal moƴƴa. Jaaraama, Abubakar. Barakallahu fiik. Naam, a lanndal mon ngal faamike, ɓe jaabaade on. On jaaraama, mi weltanike on fota. Ok, ok. Yahugol mon France. Jaaraama, hara na sugu albarka, albarka. Hara na sugu ɗum ɗo hawko ton, ko sugu ɗum ɗo faala ɗon. Mi weltanike on. Yo Allah o weltano. On jaaraama, albarka. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray ko lanndal labbangal ɓe lanndi. Naam. Haray, jooni jente. No waawi jentaade. Jente to ɓay haray bruit no woodi ka mon ɗon. Meɗen kuppude on jento ɗon. Honno nanon to nani. Awa. Naam, maake. Haray lanndal ngal faaminike, mi sikki en fof faami kan. Naam. Haray. Naam. Ko won tun haray, ko ɓuri kon heewde fotooji ɗin sokolinay. Naam. Wano ñande goo Rasulu sallama, ɓaa ko ɗo woni meesirgal men ngal ñande goo, ɓe ɓaŋino ɓe naati ka bele bo maɓɓe ka suudu. Tawi sonna maɓɓe neene Aysa no waɗi ɗon ɗen. Rideau, tawi o rideau, naam, photo no e muɗum, naam, no manna. Ah, ma no cuɗa dal, no cuɗa dal. Naam. On tumanna, ɓe maaki ɗum no sohlude ɓe. E julde nden. E julde maɓɓe nden. On saa'i ɓe itti. Naam. Haray noon so tawi na ka ma ka wawɗa ittude. Na wonde bonne julde maɗa nde, parce que na ɗum wonɗa juulande an, na an waɗi. Naam. Donc si hawnaaka si a inni a ittay hara ko ka goɗɗo woni mo mine problème goo, haray an noon bonta julde maɗa nden few. Ɗum noon. Parce que na ka ɓernde ma woni. Allah no wi'i en, "Fattaqullaha mastata'tum." Inchallah. Rewe Allah, kule Allah no waawirɗon on. Inchallah. Ah, haray ko noon, haray ɗum noon bonata. On jaaraama, on jaaraama fota, Oustaz. Haray no woodi kadi sonno ɓeeɗo eɗen tañƴini ko suddiiɓe jaaja men Aïcha Bari. Naam. Haray hiɗe waawi jonnude ɓe micro on, kamɓe kadi ɓe maaka. Ko woni tun haray eɗen toro suddiiɓe ɓen. Haray wata ɓe jaɓu yaltinde geece maɓɓe ɗen, ɓay ɗum ɗon fitinay worɓe ɓen. Haray hiɓe waawi yaltinde maaku on tun, ɓe maaka jentoɗen. Si tawii noon hiɓe waawi yaltitude ka tawata, hara ɓe waawata fitinde worɓe ɓen, haray ɓe waawi yaltitude. Ɓay ɗon ngeli nde yaltitande ɗo, ko yaltitande duumiinde, ko yaltitande kadi neeɓaynde. Haray jaajan Aïcha Bari, meɗen naɓande on ɗon micro on. On, inchallah. Naam, haray continue kenente haa ɓe ƴetta. E la budda, naam, landuɗen no moƴƴi, ha? On jaaraama. Inchallah. Naam. Annda ko en heftata wiide. Naam. En annda. Naam. On Imam Malik radiyallahu, rahimahullah. Naam. Ñande annda question ji o jaabi goɗɗi ɓurɗi o ronki jaabaade. Naam. O yawi, o ɓemmino yaw lanndo question. Mi annda ɗi ɗon. O mi yaha mi inna, on annda hin, yo hin, yahu inna mi Maliki, mi annda ko heddi kon ɗo. Inchallah. Haray anndugol ko anndi ko woni o, ko woni o kon, ko Allah anndi ko woni kon. Naam. Jooni noon, neɗɗo fof, neɗɗo no woodi niveau makko ko haaɗi. Naam. Ko tawata en lanndama, ɗo tawi en annda o, en jontay annduɓe ɓen ɓe, en on ɓe jaɓano, ma ndaare lanndal ngal, on tumanna. On jaaraama. E woɓɓe ko, inchallah, jaɓo en nden. On jaaraama. Haray waɗi vérifié ngal, inchallah. Inchallah. Haray bisimilla. Naam. Haray on jaaraama, Oustaz, mi weltanike on. Haray woɓɓe goo kan no faala lanndaade. Kono yandi, onon ɓe suddiiɓe, neeniraaɓe amen e jaajiraaɓe amen, haray meɗen tori on jeeji o yandi, wata on jaɓu yaltinde geece mon ɗen fes. Yeeso sonnaajo fitinay. Yeeso sonnaajo ko ko suuɗetee, wanaa ko yaltintintee. Wata on seytin, wata on sattin ɗum. Faamee kadi wondema yaltingol yeeso gorko e yaltingol yeeso suddiiɗo naa gootum few. Wata on wi'u de fii menen geece amen ɗen no yaltiti, onon kadi o yaltinay geece mon ɗen. Yandi men torike on, men jeeji on. Onon suddiiɓe ɓen, si hiɗon waawi maakude, hara geece mon ɗen yaltitaali, Haray ko ɗum ɗon men tori on. Ɓayru hiɗon geli kaka laawol kisal wonɗen. Yeeso mon ngon si yaltitii ɗo, haray hisinta. Wattane yilay ɗum fota. Haray men tori ko men jeeji ɗum. So tawi on anndi o waaway ɗum ɗon, winndite kadi na'am. So winnditii ɗo, men jonnay on maaku. Kono ado ɗum taho, hiɗen jonnude ɗo musiɓɓe men barki honno ɓe maaketeeɓe, honno Mokoba Balde Maamu. Haray hiɗen jonnude ɓen ɗon taho. Onon suddiɓe ɓen si winndite na'am. Haray ko ɗum ɗon men toroto on. Haray enen wonɓe gaa ɓen kadi yandi, kala wawɓe seenaade haray ɓe faalaaɓe ɓe newna. Si tawi woni